on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi Média woni télé o e radio ngo on jettama on jarnama en jetti ɓe ganduɗa ko kañen lomtino en ɗo e dumunaji ɓennuɗi jewte ɗiɗi walla tati en garani en jetti ɓe jarnimamaɓe ɓe lomtima en ha diwti ɓe mbaɗi koɓe ponno wadde ko e jarnade onon yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe ɓe nangue suwani ɓuuɓol jaggani Allah jaama on jettama jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi en garti e yewtere men lewlal communication en jettirtaɗe lewlal communication wonɓe ɗo e wonɓe caggal wuuro ngo ɓe jettama ɓe jarnama jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi en jetti kadi ɓe ganduɗa ko Djiby Dieng e wondi mum to banggue caméraman en ɓe en jarnimamaɓe kamɓe foof en jettiɓe jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi ko wona ɗum ko noon ma en gartu e toɓɓe ɗe jogoɗen haalde maggal Touba gasi ma en mbaɗ ɓeetu ha tengti noon e ko ganduɗa ko ɗum woni hono kisal hono ndenka eɗen gandi jagorɗo kalfinaɗo ko faati e nder leydi ndi hono Moctar Cissé o haali haala mbaɗka fayida no feewi e jertinde joomen auto ji ɗi e rentindeɓe saabu kala événement baɗɗo pittali kewɗe ne jaada hen ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko accident ji ɗi ganduɗa ne mbiɗen mbaɗi e nder hen gaga wajubo o e maggal ngal ko wona ɗum kadi hol peeje ɓamaɗe gam kisal e ndenka mbawa jaalade e nder leyɗele meɗen caɗele to banggue juɓɓudi ko faati e hono ko wiyete ko hono mandat présidentiel ummade e duuɓi 5 ata e duuɓi 7 hawno Coumba Ndoffène Diouf haalino beele waɗi ko buglet baglet walla ala ko miijo ngo jagguno ngo ko gontono jaggi ha joni walla taw ko guittaɗo hen ko wona ɗum ko ma en kaala ha joni ko faati e ɗanle ɗe ndewani lawol eɗen gandi leydi men Sénégal ha joni gasani ko wona ɗum ko kadi fusi bawɗi ko Maroc e leydi Espagne nokku biyeteɗo Souta e Melilla fodde ujunnaje capanɗe rewɓe e worɓe Maroc naaɓe taccuɓe naati e nder ndiɗo leydi ko adinde ɗen jetto noon banggue men ñaamo ko Mouhamed Ndim ɓimen woni ɗon banggue men nano ko toka Abou Gaye ɗum noon Mouhamed hokkuma konngol calmina bandiraɓe eyyi mawɗo Abou mi salmini mi juurima en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi Média ha ɓuuri tengtude tufde men nde ganduɗa ko lewlal communication en calmini bandiraɓe to mbawi wonde foof en calmini kadi bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko hettortoɓe en so tawi yewtere nde waɗi ɓe ganduɗa ko ƴettoɓe jewte nde ne mbatta ɗum e radio ji dowri wonen les radio communautaire ha e laylati kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe nde tawno ko yewtere nde ganduɗa ana wonana ɓe fattani kamɓene gam ɓe daña hen ko wiyete ko codorde to banggue wawde ɓullude miijoji wadde ɗum yewtere nde ganduɗa ene yewtaɓe en calmini ɓe en juurimaɓe en calmini kadi diaspora o no fewi no fewi no fewi nde tawno kamɓene eɓe jogui hen walade wonde fayida ko yimɓe ɓe ganduɗa ko wattuɓe men hakkille no fewi no fewi en calminiɓe e mawɗo Abou a jarama ma gartu ñantagol ma hande ngal wonko ngal haalata min de ko tenowo Diallo jeeɗa mi anda ala o wona teno toga assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah togara mi salmitimam salmini Mouhamed Ndim en calmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal en bismimamaɓe e ñalawma hande o yewtere meɗen nde garɗen waddude mabɓe Soppo Jolo woni lewlawal communication eɗen mbiyaɓe bisimilla ha yesso a jarama toka bandiraɓe sino ko sagu men tan sen gudditi yen naate toɓɓe ɗe ɗum woni koɓe kalata ñande foof kono kadi donade ruttoraɓe gollettanoɓe walla dilloɓe leñol e yettude bandiraɓe wallidiɓe koko waɗɗi ko ɗum saabi eɗen nelda duwaw faade bandiraɓe meɗen hono ɓi men Molel Mané ko ɗo e Pindi o woni ɗo waɗata stage ko jeeyanoɗo Fouta kanko Molel Mané jignaɗo makko goto no wiye Yaya Mané ko rutti fayso ɓooyani timmani yontere ina hawri toon e leejal yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna kanko baɗi men Molel Mané mbaɗo stage ɗo e galle he e neldimo duwaw ko noon kadi jignaɗo makko hono Kadiata Bocar Sow mo Guilon e neldi ɓesguji mabɓe foof duwaw yo Allah yurmo yaafo jaaɗo ha ɗum aljanna ɓi men hono Alkasum Ba ko ɓi Siraji Ali Ba ko correspondant men toon to Goudiri ɓi ko goto ko biyeteɗo Alkasum ina hawre e joomum yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna en neldi duwaw fade Siraji Ali Ba e bandiraɓe Goudiri naɓe kala ha hen goto en goppani ko noon kadi bani men debbo biyeteɗo Aissata Déme noon
jeeya ko toon to Sinthiou Bamamɓe ko cuddiɗo mum Ablaye Samba Sy jeeya ko Lugge kanko Aissata Déme o jeeya ko Sinthiou Bamamɓe eɗen nganndi oɗo ko pinaliyanke mawɗo gila e lesde Fouta ha e jibinande Fouta ha e Fouta Tooro golle ɗe ɓe golli baɗɗe fayida kanko e joom galle makko Ablaye Samba Sy ɓe janti mo ganduɗa ko kañum woni Adama Sy mo Bokke e Ali Sy ko joom galle mum Accawele kamɓe mbanno Fouta Tooro fedde wonde fayida ha Baba Mal jeeya hen ha ko daña hen ko daña kanko Aissata Déme kadi ko magguenke mawɗo teskaɗo no feewi o wurtima e joomi ko hanki o wiranama Bamuli Thiaroye yo Allah yimomo yafomo harnamo aljanna eɗen nelda duwaw bandiraɓe foof suka hen mawɗo debbo hen gorko en jejjitani hen hay goto e darde mabɓe to banggue pinal e ko nandi hen eɗen nelda duwaw kamɓe foof Baba eyyi ko no mbiɗa ni ko duwanade bandiraɓe men ɓe omo ganduɗa ko Alkasum Ba ko ɓiɗɗo e Siraji Ali Ba yimɓe fof ne gandi ɗo e galle o ko correspondant galle o kañum ne rutti koye accident ji ɗi ganduɗa mbaɗi e maggal Touba o sukato goto en ñaguimo nde Allah yurmotomo yafomo kono noon no mbiɗa ni omo ganduɗa ko nene men Aissata Déme kañum ne ko mogiyanke ko neɗɗo mo ganduɗa ko daratnoɗo no fewi pinal men kañum ne hawri eladial e ñaganimo ɗum nde Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum en duwodima baba men mo ganduɗa ko Ablaye Samba Sy no mbiɗa ni ɓeɗo kañumen ko ƴettuɓe gurdam mumen foof enen dokki ɗum leñol ngol ko fati pina tawa e aada e ka way noon ko hen dari ɗum ɗon ne kadi ko ɗum ustare wonande leñol ngol ɗon sikki guila hanki ha joni yimɓeɓe sa ƴeewi to banggue réseaux sociaux ji ɗi guila e archive uji mabɓe ka way noon yimɓeɓe ne gartira ɗum wadde ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɓoyɗo daranade e fina tawa o en duwonimomo duwonimo leñol ngol mawɗo abo jarama toka bisimilla e togara noon mbiɗon ni han ko rendude bandiraɓe hono ustare woodande nden kanko hono Aissata Déme o no mbirɗen en duwonima Ablaye Samba Sy eɗen gandi Ablaye Samba Sy to banggue magguyankoɓe hande ɗo en e nder leydi Sénégal ko sakkiri ko kamɓe haadi gajo en onon en to banggue worɓe to banggue rewɓe kanko Aissata Déme mo jeeya e rewɓe mawɓe ɓe ɗum ni jeeyno sababu ha ɓe mbaɗɗo en kawtal pelle magguyankoɓe sika Ablaye Samba Sy waɗano hoorejo nde ɗon fedde kadi wannoɓe hen golle baɗɗe fayida nde tawno ƴettuno ko gurdam muɗumen foof mbaɗi ɗumen e findinde rendo ngo findinde leñol ngol findinde gendi o addude hen balle mum jaafo ɗon ken maɓɓaɓe noon yoɓe gandu ɗum gila e law ɗum noon so tawi ko wayni yani enen mabɓe fof ndendata hen ustare nde wadde eɗen duwono kanko Ablaye Samba Sy nde Allah rokkaramo no muñiri yo Allah lomto lomtina waɗa barke ko Aissata Déme ɗacce caggal makko en duwonima bandiraɓe kala amin jarama noon e jettide Mamadou Moustapha mo Louga Poli Boɗeji ko kanko ñaanti en en jettimo en jarnimamamo baba anne hannde aɗa ñaaɗi no feewi en jetti noon mo ganduɗa ko Souleymani Ndiaye kodde Bulfonde toon to leydi Amérique jaaɗo cuuɗi meɗen to ganduɗa ko Cilogne en jettimo en jarnimamamo e Oumar Samba Diallo hono tenowo ko wona ɗum ko eɗen jogui toɓɓe ɗe poɗɗen haalde kono hade toɓɓe ɗe ko wiide bandiraɓeɓe ma en mbaɗ yewtere heewide ko faadi e caggal nde mbaɗɗen Abdoul Aziz Yaya Sy mo Sabodala Goldo ma en kaal hono golle dendi men mo mbiɗen ndiyam fayde mum wawi cakkude men Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye Abdoulaye Madina Gounas mo ganduɗa dande mum ina mantini musidɗo goto min kalde ñanden mbimi Abdoulaye ko international to banggue jeeygu o wi kam denɗa heeñima no feewi e haalde kan haala kono ɓooyata ma en jaltin yewtere nde ganduɗa so Allah lamɗo jaaɓi ma en kollu ko saabi mbiɗen ko international o natti tan wonde Afrique naji ɓolo ɗo kanko Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ɗo ngal ɗo natal ngal jiiya toon ma en kaal hen ngal ɗo ko toon to Dubaï ko adduno ngal ɗo natal ɗum ko haala gotka no feewi ko ma en tengtir wonde mo international to banggue jeeygu ko Allah weela wi yo wano wayni wayno wayni ɗum noon sen dañi neɗɗo jeeyaɗo e leydi meɗen walla ni ɓaleejo jeeyaɗo e leñol meɗen ha wawi yettade ɗo yetti ɗo jetten Allah jetten nelaɗo e jignaɓe men jetten ɗum so tawi en jeehi en dañi neɗɗo jeeyaɗo e leydi men kadi ko biyo mbimi jetten ɗum ko ngal ɗo daawal ɗo ko Dubaï daawal gongal ngal ma en gartu to Arabie Saoudite eɗen gandi jeeygu ɓurgu mawnude to banggue kaaƴe ngaalu nder leydi waɗama ko ɓooyani ko
kanko kadi woni ɓalejo goto tawtoraɗo e ngun jeeygu tawi ko jeeygu bangu fayida no feewi wonde natal gongal ngal mata woni luumo jama luumo jamade kam mata onon ɓeeɗo kam an ganduɗa ko luumo hayre law tawara min e ma fof en goɗɗondira an min somi andi luumo hayre law ganda luumo pet voilà kono min kam mi yeehi toon mi yeehi Singapour ñamde eyyi joni mbimi jaabuɗe kam oɗo ɗiɗo mbimi luumo jama onon son gari ɗo daroto ɗon an komin yeeya komin ɓetoɓe min jeeya annene jama kay kanko kam haɗimo tawtorede luumo jama ko kala ko dañno hen o watti koye gazelle gazelle boisson gazelle oya toga dartin mi ɓoɗo jarno hamme o wiyata o wiya ko Abou Diom mo ɗandi kam an kam kuye koko janta e ma no kaldata ɓeɗo jamanta ni holno gandirɗaɓe noon hamme a jarama mami waɗen documentaire hollirde Ablaye natten wonde africain guilay 1948 ko adi ɗum jamanteran soninkoɓe mallinaɓe woɓɓe waɓe noon guila to Mbusumayi guila to Tortiya to Diabanna to Ségala ha yettoyi toon to leegal poto to Congo ma en kaal ha galleji ɓurɗi mawnude hande jeewoji ngalludir leydi Afrique holto Ablaye tolni hen holto société makko tolni hen ko Allah waɗanimo ko hande o kanko tan Allah hokki ɗum won idnoɓe mo dañi ko dañani ko Allah andi janggo ko jogoy wonude kono hande ko kanko Allah fiili khalife général kulluhum jamantere ko Allah wela wi yo wano wayno wayni ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi garten e omo ganduɗa ko musidɗo jagoy kabna leydi ndi Mokhtar Cissé mo ganduɗa eɗen gandi o haali haala mbaɗa ko fayde to maggal to en kallinani toɓɓe nde ko maggal o haali ko fati sécurité kisal e ndenka ko wona ɗum ko haalama hol peeje batteɗe ha kisal ngal wawa jalade ustude accident ji ɗi ko wona ɗum ko ma en kaal e caɗele hande e godade to banggue mandat président ittede duuɓi 5 watte duuɓi 7 eɗen gandi hawno Coumba Ndoffène Diouf o haalino haala ka coow o heewi hen o wi wona ɗum o fanditi hen ma en gartu hen ɗanle ɗe ndewani lawol ina ɓeydo haalede e nder leyɗele men ha tengde Sénégal kono tokkitingal dow ko leydi Maroc ndi ganduɗa dumbuli ɗiɗi to wiyete Ceuta e Melilla woni kewol hakkude mabɓe e Espagne ɗon yimɓe taccanno ɓaleɓe ne naata kono ngol ko kamɓe pelliti nadde capanɗe temedde ujunnaji ɓe naatoy toon ɓe jaltinama hewɓe keddima e ndiyam ɗam bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe ko ɗeɗo toɓɓe kalten eko yalti e nder hen toga so tawi a natti gonɗe am neldi fotaji ma ñande no neldi fotaji ma ɗani ñande hen wonko joganima waɗa attention togara Allah jarama a jarama aɗa andi so tawi en kaali ko fati e maggal Touba o ko gonga ko aduna fotti toon aduna pottuɗo toon o mato enen ne ndeweten tan ko ɗo rewa ɗo en mbawa wasde woɗɗoyde kono so tawi en ƴeewi to banggue maggal Touba ene wiye hikka fodde million ngaji 6 pawɗi bani adama mbawi arde toon to maggal to kono noon hoto jejji tan so tawi rendo rendi alay saago wiye wonde kisal wiye ndenka pittali dentuɗi ɗon ɗi ɗum waɗi police rendini fodde ujunnaji 5 policier rendini fodde 212 oto 37 moto fodde 168 tawi ko nangue yimɓeɓe gandanɗa hono waɗa ko wat boniɓe nangaɓe toon kono noon so tawi en ƴeewi ɗum ɗon foof artara koko fati e to banggue accident ji baɗoji e nder hen ɗi accident ji ɗine wonko addata ɗum saabu so tawi en ƴeewi ma wonde to banggue sapeur pompier walla to banggue police ɓe jalti fodde laabi 436 ko wiyete intervention ngaji ko en ɓe mbaɗi ɗumen fodde 665 tawi ko yimɓe dañɓe caɗele ɓeɓe jeehi faaboyade fodde 663 yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ɓe keeɓi heɓɓitade ɗumen to banggue safaruji muɗumen caggal caɗele ɗe dañi e dow laabi ɗi kono noon so tawi ƴeewama ko ɓuuri hen hewde to banggue caɗele ɗe ko accident ji otoji walla motoji fodde 22 innama aade mbasi hen puttali muɗumen e nder ɓeɗon 22 so tawi en ƴeewi hollirama fodde jeeɗiɗo ɓe ganduɗa hoto maɗa maayi e nder hen ko yimɓe ɓe ganduɗa hoto maɗa ko motoji mbari ɗumen tawi koye accident motoji hen ɗiɗo galano kaskuji heddi ɓe no mbanno kaskuji ni kono noon ɗum ɗon foof ko addi ɗum ko so tawi en ƴeewi
koto banggue guiro laabi ɗi ko wayno wonɗin événement ji so tawi jonti ma woni ko maggal touba ma woni ko tiwawon ma woni ko diasan ma woni ko kaolack ma woni ko ziyara alaji seydou nour tall ma woni ko ziyara ceerno muntaga da ha to Louga ko guiro otoji ɗi wontata otoji ɗi goto foof wiyata wonde ko hakkude ɗo e nayyi ɗo yomi yaa hen laabi 4 laabi 5 par ñalawma ɗum ɗon noon ene anda to fayato so tawi aɗa yaha ko ɓitto ɓitto so tawi aɗa arta lawol ngol ene wawi hoybude kono noon ɗum ɗon foof de addata wonɗen caɗele ko jomumen wasde teylade ko gonga aɗa so tawi a wiyama fodde ujunnaje 5 policier addama policier ji ɗi waɗani ɗumen ɗon ene ndena halifa o de ala policier ji ɗi waɗani ɗumen ɗon ene ndena nokku o ala waɗi ɗon policier ji ɗi ko rende yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa wonɓe hakkude ɗo henna e toon yahoɓe ene garta ɓe ya garta baɗa heɗo heno kamɓe ko ɗum woni koɓe ndeni to banggue kisal yimɓeɓe kono noon mete eɓe mbawi kono noon eɓe eto wadde hen ɗum saabi kanko jagoɗo kalfinade ko fati e kisal nder leydi Mouhamadou Mokhtar Cissé o holliri wonde laamu ngu yidde muɗum e darde muɗum fof koto banggue kisal yimɓeɓe e gonka muɗumen yimɓeɓe e gon e dow deƴal gona e dow peewal kono noon laamu tan wawa wadde alay sago population e hoore muɗum kañum yantata e laamu wallodira e laamu to banggue kisal muɗum laamu so tawi ne rentonoma ɗum ɗo an hoore maɗa foti adade rentade ko laamu wiyatma ya rento ko donc ɗum ɗon noon jomum fotani fadde ha wiya wonde wat foti ko wadde guila suwa wiyade haw yo wat kono noon so tawi en ƴeewi hay sino ko ɗo en nder wuuro hay sino tawi ala ko kewi en jii hakkude motoji ɗi e otoji ɗi ene saɗi ɗo joɗotoɗa balɗe ɗiɗi a nanani accident moto waɗi e nder accident ji 5 baɗɗi foof ma taw goto maayi hen taw ko gonɗo e moto kañum wasi hen fittani muɗum ɗum ɗon noon holko addata ɗum ko kamɓe e koye mabɓe laamu ngu nana dari wallodirde e mabɓe ƴewde rendeɓe ɗewde hisnudeɓe ɗum saabi ɓe mbiya wonde yoɓe passe permis ji mabɓe yoɓe jogo carte grise aji mabɓe yoɓe jogo assurance uji mabɓe ɗum ɗon fof ko gam kisal mabɓe kono noon jomum hebde ɗum ɗon nde wona toon woni caɗele ɗe koto banggue needi jomum e dow gollorgal ngal joguiɗa ngal alay saago a rokkata ngal needi dokkagal neɗɗagal mbawa naftorade ngal so tawi a rokkani ngal needi a rokkani ngal neɗɗagal a wawa naftorade ngal sa renaki ko boomare wontantuma e nder hen saabu en jii hakkude yimɓeɓe otoji ɗi e motoji ɗi ko ni tan ko vip tan ko ni tan ko jomum waɗa tan ko yaadu gorondi donc ɗum ɗon noon wona ko gandanɗa hoore maɗa ene moƴƴi wona ko gandanɗa hoore maɗa ene walla togata a jarama toka ndim no wayno hikka sanɓeti e le hikka mayɓe ɓuuri ustade somi jumani woni koye ɓeydade kay hikka ko ɓeydi woni koye ɓeydade ɓurno famdude woni tan koye yaade ne ɓeydo par ce que so tawi a ƴeewi e rapport gendarmerie national mbaɗi e hitande ɓendude nde ɓe mbima e nder leydi Sénégal ko mbaɗi ko recensé hirande hikka nde tan ene abbo e temedde jeeɗiɗi no ujunnaji jeeɗiɗi jinnomin ujunnaji jeeɗiɗi e temedde 5 e capanɗe 3 accident woni 7532 accident ɗum kono banggue accident ji ko waɗi e ɗin accident ji temedde 8 e capanɗe 5 ko hawruɓe ladial e ɗiɗo ujunnaji jeeɗiɗi e temedde 5 e capanɗe 3 accident hen temedde 8 e capanɗe 5 ko hawruɓe ladial 12 ujunere pawɗi temedde 6 e ko fawi ko gañiɓe donc sa ƴeewi ɓe mbima ɓeydi 40% e nder temedere fof hen capanɗe 4 an koye kuuɓal limɗa e kuuɓal e min ko maggal o hikka e maggal o hikka so tawi en ƴeewi ustima so tawi en ƴeewi en ustimo kalmi ɗo ko cadre général to banggue rapport ko waɗa ko sa ƴeewi duuɓi ɗiɗi foof walla hitande fof kadi eɓe mbaɗa bilan to banggue waɗande sa ƴeewi to banggue beele ene waɗa progressé beele ustimo wawde ƴewde holno mbaɗata beele vraiment accident ji mbawa usede waɗe atténué ko way noon donc en jii ɗum ɗonne ko ɗum caɗele kono hande oɗo saaha kadi leydi Sénégal caɗele ko ɓuuri ko wadde caɗele to banggue accident ji ɗi ma mbiya ko motoji ɗi kadi ene jeeya hen sibo hande ne famɗi ñalawma ma nanta accident moto waɗi tawi kadi jomumen ala kawruɗo hen e ladial wonno sa ƴeewi to banggue mesure aji de protection ji ko jomum yiyete yo wat ko jomumen kewani wadde ɗum toujours jiyata ko neɗɗo ene joole moto waɗani taxe te hande ɗum wonti ligorgal sibo hande sa ƴeewi ko ɓuuri ko hewde hande so tawi neɗɗo aɗa jogui haaju tiɗɗo
aɗa yiɗi aɗa heñi ko embouteillage dogde ɗum e ko way noon jomum ƴettata ko catti ko mbiyata ko cak addata ko moto beele nawa ɗum kono kadi en jii to banggue indiscipline onande wasde ko mbiyata ko needi ndi ganduɗa ala kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko yogo hen e hutortoɓe motoji ɗi poɗo sikki en jiiɗo ñanden suka mo ganduɗa ko gonɗo e moto ana lelo e moto o te ko kañum dognata lelo hen waɗa hen ŋayelaji yerƴe hoore nde huccira caggal yimɓe mboɗo sikki yimɓeɓe jii ɗum ɗon beele laamu fota ƴettude hen des mesures beele yimɓeɓe potani kadi waɗede sensibilisé e ganda jamdi wona ko fijirte surtout sa woni e dow tali kono kadi wawde rende fittandu neɗɗo e ko way noon mboɗo sikki ɗum ɗon hande oɗo saaha ko ɗum ni to banggue motoji ɗi agression ji ɗi e ko way noon en jii foof hande ko toon kadi ɗum nawtete ndi caɗele baɗoje hen e ko way noon heddi laamu ngu ne waɗa des efforts so Allah en jii oɗo maggal no mawɗo Abou yini ɓe mbaɗi déployé epikaji ɓe ɓeydi no fewi so Allah kadi ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayida heddi noon ko wonko ganduɗa kadi ɗum ko ɗum comportement ɓen ɓe ganduɗa ko chauffeur aɓe o haali joni to jomumen mbiyata ko yomin jaa joni min gadda ɓeɗo min dutto min gadda min mbalma min mbalwa min garta ko haalata ko min kala ganduɗo mbaari Serigne Saliou hedde marché o bees eɗen gandi eɓe jogui toon horaire aji ɗi ganduɗa ɗiɗo 3 heures du matin foof jahata ko Touba ɗum ko ñande foof e Allah sa ɓenni ɗon haade ma yaade étage Madiali horaire aji Louga ɗi ko ɗon gonata kono e maggal o nde yonti nde kamɓe bisuji ɗi soɓe gari ɗon ayat jomum e ñalawma he yara kene ya hen laabi ɗiɗi laabi tati mbiya ya wal yaade jammo aɗa rusa yimɓe aɗa nawa aɗanota ko kadi continua tawi onon kono chauffeur eɓe ɗiɗo tan oyo so tampi totto oyo kono tampere nde e ɗoygol ngol a wawa yiide ya won hen 24 heures sur 24 arde yimɓe tan no mbiɗa ni wadde ɗumen weevi oɗon juppa ɗumen te on poftotako on ɗanotako te eɗen gandi ɗoygol ngam so tawi a gongi tan so tawi a ɗanaki surtout ka joom oto sa renaki ko mbatta ko ɗum ɗon ko hunde musde wonat donc ɗum ɗon ne kadi laamu ngu ne foti wadde hen ɓe mboɗo sikki won mesure aji ɓe ƴettunoɗi ko wayno à partir de minuit so tawi yoni on saaha hay goto yahata autoji mawɗi ɗi foof mana mbaala ha 4 heures du matin kono ɗin mesure aji fof ƴettama ko ɓuuri ko caɗele ɗe kadi kala mesure aji laamuji ɗi ƴetti ɓe kewi tan ko début o kam jomumen tinno hen seeɗa ɓe mbaɗa ɗum seere kono so yeeha ɓooyi tan kadi yimɓeɓe mbaɗata ɗum respecte kadi enenne kadi ɓe ganduɗa ko client eɓe elle enenne eɗen keñi ha ɓurti ko hen sahaji ko kalanteɗen ko taw ɗum enen ko ɗum nafoore men tan wawde dandude pittali men e ka way noon kono enenne elle ko enen dokkata doole kamɓe chauffeur ɓe haaɓe mbaɗa ko ganduɗa rewani lawol ha addana en caɗele ɗum ɗonne kadi ko ɗum hunde fonde mboɗo sikki haalede mawɗo a jarama gartane goo won autoji mbiyaɗi dogui 220 kilométre à l'heure temeɗɗe ɗiɗi e nogas kilométre à l'heure won mbiyaɓe dogui temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe nayyi kilométre à l'heure ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hunde hulɓinide ɗum ko goho hol jiyanɗe mon hen eɗen jetta noon Mamadou Abdoulaye Déme mo Dumgo Alpha omo jogui fedde wiyete ko lawol jaam waɗɗata haala tan ko probléme accident ji e sasuji e ko nandi hen en jettiɓe en jarnimamaɓe gueɗal keddigal ngal ko en kaali motoji ɗi saaha Sénégal naaɓe mbima so wonano motoji ɗi musiba waɗat saabu embouteillage o musal no fewi togal ko kalta e ɗum eyyi Tokar aɗa andi no mbiɗa ni ko gonga hikka accident ji ɗi e maggal Touba o ussima saabu so tawi en ƴeewi hitande yawtude nde ɓe limino fodde 33 maayo hikka ko nogas e ɗiɗo ko mawɗum ussima kono tan ha joni ene heddi ussade e tawde kay koye nogosuji limtete wonande mayɓe aɗa andi ko wiyete wonde sinno wonano motoji ɗi e embouteillage o no wayni embouteillage o so tawi ƴeewi wona e autoji he woni embouteillage o wona e laabi ɗi goni embouteillage o woni koye ɓerɗe ɗe ko kañumen paaɗi ha ɓurti saabu goto fof so tawi fawima ɗo foti fawade ɗo a rewi e lawol ngol poɗɗa rewde ngol embouteillage watta kono laabi men ne kadi en paaɗi laabi ɗi alay saago ɗi mbawat tan ko fadde wona laabi ɗi paaɗi ko yimɓe ɗe mbimami par ce que so tawi a ƴeewi joni ɗo ko wiyete autoroute o ko no foti wonna ko 3 fois 2 fois 6 voies ko ɗum waɗa hen kono haɗa ha faɗat c'est à dire kadi ko alay saago paadgol ngol wawata ko wodde aɗa andi leydi ndi ɓeydotako ndi lirohako leydi ndi ɗo ndi foti ɗo ko ɗon tan ndi foti ngara an joguiɗa ko rewɓe nayo
aɗa jogui oto ma debbo foye oto muɗum otoji 5 e galle goto wiyatno oto ko yo waɗane garage a famide joni oto natti waɗanede garage oto natti walde e garage oto fof hande o ala oto balowo e garage mba sikki so tawi wona oto Ablaye Madine Gounass keddiɗi fof mbalata koye beddaji oto walata an oto ma an ko walo koye dani ma ayi so tawi a ƴeewi to banggue otoji ɗi ko otoji ɗi ɓuuri yimɓeɓe hewde hande o ƴeew parking ngaji gonɗi ɗo ene Dakar ɗi no foti parking ngaji gonɗi parking fof no foti otoji goni hen ƴeewa yimɓeɓe no foti otoji dawata par ñalawma an gonɗa e debbo maɗa e galle hay sinno tawi on liggodaki ɗo goto ɗo liggoɗo toon ɗo woɗɗodirani hol sababu on jogata ko oto goto so tawi oɗon dawa ƴetton oto moɗon goto o dawa dépose a debbo ma ɓenna service maɗa so tawi aɗa jippo ƴangta ɗum gara kono ala goto yiiɗi ko geknade e oto muɗum wiyede wonde ko kañum jeeyi goto yiiɗi ko hajde walang muɗum donc alay saago otoji ɗi noɗi kewirta e nder galleji ɗi e beddaji ɗi noɗi ɓittodirta e nder beddaji ɗi ni ko noon ɗi mbayata e goudron ngaji ɗi noon ɗi mbayata e laabi ɗi wadde noon ɗum so tawi ene jokki ɗum woni ko mbimi nane ko wona laamu waɗata ɗum ko enen e koye meɗen population o e hoore muɗum ko kañum miijoro ƴeewa ɗum ɗo de so tawi mi waɗi ɗum ko faaɗede wona ɗum ɗo somi waɗi ɗum ko caɗele wona wadde hoto mi wat ɗum ɗo guila mi wiyaka hoto wat pour mi ko adade wasde wadde hade am wiyede wonde hoto wat par ce que hande so tawi a ƴeewi laabi ɗi hande o a ara e damar galle maɗa donka nadde damar galle maɗa sababu nde otoji janani nana ngari ne ngaari e damar galle maɗa an han donka nadde e galle ma te garɓe ɗon ɓe hay goto hen anda hay goto ara hay garde hay goto ni kadi wirtotakoma ha salminma hay goto ala e maɗa haaji jogui haaji hono kañum ko ɗo joƴƴina oto muɗum ha nangue fuɗa donc ko heddi ko wondaka ɗum ɗon noon so tawi ene jokki wadde mbimami hotoɓe tampin koye mum ay motoji ɗi kayne mbaɗa embouteillage mais Maodo Abou otoji hewde kay mataw ɗum kayni moƴƴi ha may ko ɓamtare wonɗo moƴƴi wonɗo moƴƴani hol ɓamtare wonde otoji hewde hol ɓamtare non otoji hewde kay ko moƴƴere ala hol ɓamtare mum hol ɓamtare otoji nana ɓeyɗo hewde kay firtugo leydi nana ɓamto mbiɗawlu yimɓe janno ko yimɓe jarno ɓe jaaro koyɗe ɓe ƴettata ko transport uji ay yimɓe yahannoɓe ene daga e rapitaji e sippiraji ɓe ɗum won ko nafatno joom rapiraji joom sippiraji en yimɓe ala ko nafa wona ɓe natti hebde ɗum joni dañji auto yimɓeɓe dañji autoji beele wona ɓamtare mumen wona duwade yimɓe fof yo paari sippiraji mbasa dañde autoji kono ko mbimami ko so tawi on paami ko kalmi ko mbimami wonde ko galle goto gorko goto rewɓe nayo autoji 5 ay Maodo Abou ala ɗum kako bonani Maodo Abou ayi ko yeru ko ƴeew ko Abdoul Aziz o Mouhamed Ould Ghazouani haali ko tan o wi kala jiɗɗo dañde felo yiiɗi ko dañde moto dañde moto fof yiiɗi dañde ko oto a faami leydi bon ene jeeya e indicateur uji ɗum ɗo nana leydi nana ɓamto ko yiide keewal yimɓeɓe ne daña otoji ko gonga noon koɗo yaadi no mbiɗa ni hande leyɗele ɓamtide ɗe sa ƴeewi eɗen mbaɗi ko mbiyata ko systéme de convoiturage mine ma ndendi golle mboɗo jogui oto aɗa jogui oto sa ƴeewi ni to banggue ko wayno français en allemagne en ɓeɓe ganduɗa ko ɗum ɗo partie ji gauche en ɗi e ko way noon to dilloɓe kala ko fatuno écologie e ko way noon ko haɓatoɓe ko way noon surtout to banggue changement climatique haɓaɗi mine ma ko enen ndendi golle eɗen poti yaade toon to maris to piimi eɗen mbaɗoya émission aɗa jogui oto mboɗo jogui oto joni min mi accat oto mo mi naata e oto ma o ko mbiyata ko systéme de convoiturage min ko pour mi ga sodde essence an ko poɗɗa ko sodde ndendi nen coden essence ƴetten oto goto jeeɗ ɗum joni sa ƴeewi to banggue changement climatique to banggue koɓe mbiyata ko waɗata ko pollué e ko wayne ɓen usta ko gonga kono kadi yimɓeɓe yiyede nana ɓeydo yimɓe ne daña autoji galleji ɗum ko ɓamtare no mbimami ko woni ɓamtare ko foof so tawi a ƴeewi holko ɓe mbiyatma e embouteillage wona mbiyatma embouteillage ɓeydata ko caɗele no usta économie leydi no usta effectivement joni noon autoji ɗi hewde nde ha embouteillage waɗa ko ponnoɗa wadde e mintaji 30 mbaɗa ɗum e waktuji 2 waktuji 3 par ce que ñanden e maggal o minen min jeehi ɗo henno Fouta emin garta min dewri ko côté Matam o komin autoji 2 min gonno minen min mbi min dewata Touba min dewoy ko Louga oto goɗɗo rewoy Touba minen min gari ha min jettima ɗo kanko omo naati Touba omo ronki yaltude minen min gari min dewoy ko Louga de hamin jetti ɗo henna e Dakar kanko o yaltan Touba et pourtant de min gari ko ha croisement Daaro Jolof croisement Louga o minen ɗon min ƴeŋtir kamɓe ɓe ƴetti lawol Touba ɓe jeehi kono noon min gari hamin jetti ɗo henna e Dakar kamɓe ɓe jettaki toon ɗum ko ɓeydare walla ko ustare
c'est-à-dire ko aɗandi yimɓe ɓe ko goto fof ene yiiɗi dañde oto goto fof ene yiiɗi dañde avion kono mbima wonde ko otoji ɗi so tawi ɓurtiɗo ɗi jofanno ɗo holto ɗi payi ala joni aɗa andi kadi gueɗel gotel ene jeeya hen kadi patgol ko gonga Dakar no mbiɗa ni hande faaɗi no exemple sa ƴiwi kadi to banggue enen sa ƴiwi taliji men sa waɗi comparé taliji Sénégal ɗo e Dakar waɗi e Côte d'Ivoire a tawat enen e ngala taliji enen ɗo joni so tawi a yeehi Côte d'Ivoire joni ma jogade taliji so tawi a ƴeewi ko jogi ɗo ene otoji personnel uji e nder mawɗa ko mbimi kala daño otoji otoji to Côte d'Ivoire taliji mum jiida taliji men daɗanima to banggue personnel uji jogiiɓe otoji personnel ɓe ɗo henna e Sénégal ɓuuri hewde e jogiiɓe personnel non kalami min kalami koto banggue no mawɗa jiidude kamɓe koɓe jogui otoji ko ene hakkidi par rapport ala hakkidaki koto banggue assainissement laabi ɗi par ce que sa ƴeewi ɗo enen deux fois men aller ni sens aller et retour o sa ƴeewi kamɓe nayi ɗi fof wonata ko sens goto aɗa Côte d'Ivoire naaɓe ene saɗi hen ɗo jeyata yimɓe tato taw goto ene jogui rewɓe nayo toon fof en jahan toon mawɗo ay toon gorame fof jogui ko debbo ala toon fof en jahan toon gorame fof sina joguima debbo goto gorame fof jogui ko oto goto haaɗi koye otoji no fawayi toon enen ɗo henno goto e ñande fof dañɗo fof ene jogui rewɓe nayo rewɓe nayo ko mbimami ko oto rewɓe ma min haali rewɓe nayo non mbimi yataw ko feccere debbo jogui yataw ko feccere debbo jogui kono en kalten mbimi ko kalmi ko wonde ɗum wona yerude ko yeru min ɗum wona yeru yeru labɗe ceer par ce que so tawi en gondi ɗo henna mbiwami an joguiɗa ko debbo goto otoji ɗiɗi e galle maɗa min mbaɗa jogui rewɓe nayo otoji 5 e gallam aɗa andi so tawi en koddi e beddo goto ko occupantmi ko ɓuuri hewde an ko occupata ko et pourtant min ko occupantmi ko bonnandema an ko tardindema an ko haddema yaala ko haddema so tawi a wawi dañde so tawi a wawi sodde galle ma e ƴettude otoji a waɗat aménagé anan ɗum en nawrat en ha no banggue systéme no jimmi yide holmo jiiɗa waɗi eyyi joni jimmi yidema ɗum nawat en hay systéme to banggue kutki men so tawi a felliri aɗa maha koye lamorgo gonɗa ka ƴetto otoji ma aɗa yaltina boowal saɗa maha a waɗat hen a waɗat programme janggo e jaam sa ƴetti otoji ma fof gara e galle ma min de jiimi ɗum ko Nouakchott jiimi leegal so tawi woodi leegal so tawi darima na woppe espace uji parking ngaji otoji pourtant hay ɗo ko noon ɓe mbiyata leegal ngal fof ko ɗon garata jogo gardien ji muɗumen gona ɗon an ɗo jiɗɗa fof koɗa sa ari tan ko ɗo garata oto maɗa waala ɗon gardien nan ɗon sa fini suba gara ƴetta oto maɗa jaaha oto natoyta e nder beddaji ene baara laabi ene ɗuminen ko ɗo henna noon pagay gonɗo ɗo henna o par ce que so tawi a ƴeewi joni hay Mauritanie en kalino ɗum ɗo en mbimi hay Mauritanie so tawi a ƴeewi hay sinno tawi koto banggue dewle muɗumen to banggue inɗeli muɗumen to banggue événement ji muɗumen a fina ha subaka tan gara mbara lawol mbaɗa base maɗa mbaɗa sisuji ma gadda sonorisation maɗa tan udda lawol hay goto yahata so wona an joguiɗo kew o walla paaɗo kewma ɗo goto fof ala haaju ko an tan jogui haaju ko an tan jogui yidde ɗum ala toon par ce que so tawi aɗa inna a yahat ƴetta autorisation dokkeɗa mbiyeɗa 8 heures ha 4 heures taggu bas maɗa jaaha lawol maɗa ƴetta sisuji ma so tawi ɓe gari subaka ɓe gara wadde contrôle ɓe ƴeewa est ce que an campuɗa bas o mbaɗɗa sisuji ɗi koko adi 8 heures walla ala so 16 heures yoni ɓe gara ɓe ƴeewa est ce que a ɓennini 16 heures walla a ɓenninani 16 heures so tawi ɓe gari ɓe tawi ɗon matériel o on ɓe damistoɓe jaada hen an joom matériel o so tawi ari ka joɓowo taxe an jaahowo ene ƴettoya autorisation a yoɓat totteɗa autorisation par ce que a ala droit arde tan udda lawol mbara lawol aɗa andi ministre de l' intérieur jaaɗo oɗo ministre Ousmane Sonko ndew ari nde kanko Bamba Cissé ndew ari nde kanko o haali ko way noon o holliri wonde to banggue laabi ɗene no ɗuminirteni no uddirteni ɗum ko ɗum hankkadi koko nattata en ji oɗo Mouhamed Mokhtar Cissé hanki déclaration makko Touba o haali ɗum o haali hay yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko wertoɓe e dow laabi wonde godoron o didol ɓalewol ngol waɗana ɗum ko otoji ɗi waɗana ɗum ko motoji ɗi territoire o ko ɗum woni ko yimɓe ɓe jeeyi yaroɓe koyɗe ɓe ko kañumen jeeyi ɗum joni noon an gara ƴetta min ɗo ponnomi rewde ɗo berta ɗon jeygu ma mbaɗa ɗon min mi ara mi ronka dañde ɗo ndewmi ɗo oto o rewanno ɗo min mi yaha mi rewoya to mbaɗa foɗodira e oto joom oto ara ko kañum mi waɗana didol ɓalewol ngol klaxonam mi werlo ɗum jungo mi wadde hen ƴettore mi wiya ɗum wonde mete ko an jeyɗo walla ko bamma jeyɗo ko kanko jeeyi kay
bamma ko jeeya babam jeeya min mi jeeya kono noon ko kanko waɗana ɗum wona min waɗana ɗum sinno tawno komi joguiɗo oto mi yaada e makko mi renda e makko ɗum ko waɗa ɗon ko kono tawde mi ala oto kanko jogui oto ko kanko waɗana ɗum donc ɗum ɗon noon so tawi laamu darima ene wiya ɓeeɗo yeeyoɓe ɗo henna e dow lawol yo guitte ɗo henna enen rewoɓe ɗon ɓe waɗanteɓe ha lawol ngol yaaja mbawen dañde ɗo ndeweten ɗo ko enen gadoro wiide laamu ngu ko waɗata koko fenade ɗum wona gonga ɓeeɗo ko miskineɓe jilo hokko ko guuri ko guurde jinna muɗumen gujjani pena sa wujjani a fenani tan yaya aɗa loroya woɗɓe a jarama Toga ɗon ene jogui gueɗe ɗiɗi uddene yewta nde saabu musidɗo en ɓooya toɓɓere nde goho mairie ji ɗi kala maire ɗo woni ina andi ɗo ana haaɗe woni ko mbiɗa ko kañum intérêt mum tan ko yo yeeyoɓe jeey a ƴetta juuti muɗum nana perception te mairie ji ɗi koye laamu jokkodiri wadde ɗo ko kamɓe mbaɗi encouragé yimɓe yo mbaɗ ɗum e gueɗal keddigal ngal udditen yewtere nde ko sen kaali banggue booli en kaali gonga ƴeewen o tuɗa péage o laamu arat yoɓa ɗiɗo galleji ha laaɓa fodde métre uji nogas suɓo hen 5 métre o poddi koye bayal taw ala pooɗi ƴettu koye kosma Thiane Samas faade kosma Cambérène wonɓe ɗo ɓe fof ko yoɓaɓe kalis kamɓe fof ɓe joɓama mais boowe nan ɗon mbaɗano goppa leyɗele goɗɗe ɗe jomumen jañarta ko janggo ɓesgu koko ɓeydoyto enen e lesen calculé en calculta ɓesgu koko ɓeydoyto ɗum waɗi probléme laabi men ɗi on jarama e joni joni o e nattoyi cikkuɗa ko ɗon ko woppi ɗum ɗon ko maire woppi ɗum ɗon non jiɗo widema tan jafoɗa non jiɗo widema tan yebare laamu ngu tan wona yebare wona maire woppi ɗum ɗon wonko reeni non ko yebare laamu ngu non wonko reeni non aɗa andi waɗi mi yiiɗi ko yebare laamu aɗa andi o haali joni to banggue laamu arat en jiiɗum e BRT o en jiiɗum e TR won train express régional en jiiɗum e taliji galle arat mi hokkamo tan yeru mi hokkatmo yeru so tawi a yeehi marché o bes min to konmi to sa ƴetti taliji karo ɗi ganduɗa ko Yombol Sud laamu ngu ari ɗe yiɗi waɗi ɗon tali karo galleji goɗɗi ɗon ɗi fof woodi ko ɓe kelɗo ɓe mbaɗi ɗumen indemnisé ɓe jogi ɗumen ɓe mbaɗi ɗon taliji ɗi ene gacci joni ɓen ɓe ganduɗa ko yoɓanoɓe mbiya yo eggu jooɗoya galleji mumen maha garti nana mata galleji ɗi te ko laamu jeeyi donc ɗum ɗon ko ɗum laxisme ko ɗum yebare laamu ko ɗum woni ko mbimi ko ɓeɗon matoɓe ɗon galleji hande passerelle aji ɗi ƴew tronçon ji passerelle aji ɗi ko yimɓe jeeyata hen laamu daro en haɓay mabɓe gara ade jingana non wonko ganduɗa noddi ko civisme ɗum ko jikkuji men kono kadi haysa jinginima fowalta laamu so tawi en haɓay maɗa laamu so tawi en haɓay maɗa sa woni ala laamu enen mbawa habde laamu so yiiɗi hunde tan wonat enen ko laamu men tan so Allah yeeɓi en waɗɗe toɓɓere nde garten 5e ha 7e mandat Senghor Abdou Diouf wonɗo wonno Macky Sall duuɓi mum 5 gadani yino kon waɗa 5 wawna waɗi 7 waɗi coow watti 5 woni 12 Abdoulaye Wade ko ɗum wanno président Diomaye Diakhar Faye ari eɓɓi ɗum woodi jaltuɗo hono Harouna Coumba Ndoffène Diouf gonnoɗo jagorɗo dirseɗe laamu Macky Sall wi yo laamu ngu itte duuɓi 5 watte duuɓi 7 ɗo waɗi coow no feewi e yiyande mon onon beele ko maka laamu ngullen ha gonga majja walla ala kanko o urtimo o wiyani e Diomaye o wi ko ɓesguji garoji caggal duuɓi 5 neɗɗo wawa liggade ni watta duuɓi 7 wadde Afrique ko 3e mandat wonno probléme e joni joni o Sénégal ko hakkude duuɓi 5 duuɓi 7 hol yiyande mon hen min de yiyandam hen raɓɓiɗi ko ƴeewen holi kalɗo o holi kanko holi gonɗo Harouna Coumba Ndoffène Diouf Harouna Coumba Ndoffène Diouf ala ko ummin ɗum sona intérêt hoore muɗum haydara goɗɗum umminani mum o wawa haalde gonga oɗo pawɗa ɗum pawmi ɗum ko Harouna Coumba Ndoffène Diouf e laamu Macky Sall Macky nde laami adani Harouna Coumba Ndoffène Diouf wonduno koye Macky Sall Macky waɗimo ministre ɓe gondi dumunna Macky nde ittimo ministre Macky nde waɗimo ministre nde o socci ko Macky Sall hunde fof ko Macky woni neɗɗo Macky woni jontaɗo Macky woni bawɗo Macky woni nde Macky ittimo ministre ngal ɗon coccorgal ngal o jogino o itti ngal o joƴƴini o ƴetti coccorgal gongal Macky ko haasida Macky ko naafige Macky non mi haalani woɗɓe ɓe kalɗen ko inde makko kam sinno taw non sinno tawno ka berliɗo han a innani neɗɗo o so tawi mi addi goto mbiya eɓe keewi mbimi so tawi no woni gaddunoɗa ko yimɓe hewɓe walla a indani hay goto kaalen e yimɓeɓe fof kono noon ko an addimu tawɗo ko an addimu ko kanko kaala hen mi wondaka woɗɓe hewɓe ɓe gondami ko kanko kalɗo woɗɓe ɓe non fattan woɗɓe ɓe so tawi ɗum nani hakkillaji muɗumen kalani kanko ko kanko yaltini haala ka mbimami noon kanko e laamu cekkitte laamu Macky Sall
ko ɓurno wonde gaño Macky Sall fof e nder laamuji ɗi kanko Harouna Coumba Ndoffène jogi koye ɓen o jeeya joni noon Bassirou kadi ari hade Bassirou arde koye Sonko o wonno koye Pastef hade Bassirou arde koye mouvement muɗumen o wonno ala ɗo yahani e débat ji e télévision ngaji ala ko wiyani ɗo laamu ɓennugu ɗo e nungu joni noon Bassirou e Sonko ceerti Bassirou waɗi sosi landa muɗum dawrugol o ummima to kadi o ari o tawtoyi Bassirou omo yiilo ɗo mooli koko toɗɗi tan o yiiloto haydara goɗɗum ko haalata ɗo henno ko non ko haalata ɗo henno ko ha sikke wonde mataw kanko omo wondi e Bassirou yidde walla omo wondi e muɗum korsa walla o woni koye walde ɗum no moƴƴiri kono noon ngoɗo miijo ko miijo bongo woni miijo ngo ko miijo bongo ko hunde nde gandanɗa hoorema fodde duuɓi nogas e nayyi ene addi caɗele e leydi kala président garɗo e ɗiɗo mandaji e ɗiɗo président ji ɗiɗi ɓennuɗi ɗo en ɗi ko ɗum ɗon woni musiba muɗumen ko ɗum woni bone muɗum ɗum woni caɗele hakkude muɗumen e population muɗumen so tawi o wi noon ko wanno caɗele hakkude laamuji ɗi e population ngaji muɗumen omo artira ɗum ɗo joni o woni koye ubbidde fitina on wona moƴƴo wona ɓamto wona pewnowo leydi ndim eyyi min de mataw ɗo mawɗo Abou rewi ɗo so Allah mataw ko ɗon tan ndewami waddi fof en gandi haala ka haali ɗum ko ɗiɗo haali ɗum ko ba Mayoro Diop e kanko Harouna Coumba Ndoffène o haali kadi o ɓeydi hen tugnade o wayno wiɗo ko min teyi haali ni no mawɗo Abou yini ko gonga yimɓeɓe hen sahaji heddi noon ɗum woni débat hankkadi ha des intellectuels ha e ɓen ganduɗa les constitutionnalistes en e ko way noon kaali hen kono sinno wonano ɗum heeɓi ɗo on kala ɗum fotano hokkede so Allah fayida ha kene jaabe ɗum noon hande o saaha ele ɗum yeehi ha ɗum wonti ko yiyete ko ɗum nana yarde ata e leydi ndi yimɓeɓe nana jawta hen waɗi ɗum ko won danger woni hen no mawɗo Abou yini kanko Harouna Coumba Ndoffène ko neɗɗo tan mo ganduɗa reeni ko intérêt mum kañum sibo woto jegui tan 2012 ha 2024 ɗum wonde e Macky Sall woni ministre conseiller woni conseiller spécial Macky Sall kala ko fatuno e mine e pétrole et les énergies 2012 ha 2024 nde Macky accata laamu lebbi seeɗa tan haade mum yaade ko nden mataw o itta ministre o watti Macky Sall gaño en jii hay oɗo ɗum noon ko gila en jii ko haalaji makko e discours aji makko ni ɗo haalanno Macky Sall ko poɗɗo waɗede mise en accusation ko poɗɗo artirede ko kañum wari ɓeɗo sukaɓe heɓe mi anda ko les martyrs soit disant les martyrs en haani e oɗo candidature Macky Sall to oni en jii kanko yidde makko hen ko no yini kanko sago makko hoto Macky Sall gaño min ko ɗiɗo nanmi mbiyami ko neɗɗo kam vraiment ɗiɗo nanmi ɗiɗo haalaji ko omo ganduɗa ko Ismaïla won ɓiɗo kañumen hayso Macky gañaki hayso perdi toon to oni kamɓe ma ɓerde mabɓe ɓuuɓ mi anda noon ko nafataɓe hen e hol ko ɓuuɓat hen ɓerde mabɓe e ɗum kono noon min mboɗo sikki to banggue Macky Sall campagne mum candidature mum to oni mboɗo sikki tan hayso tawi yo Allah wat o hokke o heeɓa ko ɗum jiɗandemo kono Macky Sall gañima hande nawi ɗo leydi Sénégal haya ha ɗo tolni ɗo ha aduna fof andi hol yo mboɗo sikki tan ɗum ɗon hankkadi ko yiyete ko mboɗo sikki ala perte ngala e makko bon Harouna Coumba Ndoffène ko no mawɗo Abou yini min mboɗo sikki ko neɗɗo tan reeni tan ko ente kadi il faut ɓe paam nde Macky Sall nawi oɗo proposition nde Ablaye Wade ari ɓe jeehi to ɓe batti ɗum witti ɗum duuɓi jeeɗiɗi ɓe batti ɗum duuɓi joyyi Macky Sall kañum nde ari haali to banggue wonande mandat o en 2017 somi jumani ɓe mbaɗi ɗum référendum par la voie référendaire wonande mandat o ittama duuɓi jeeɗiɗi wattama duuɓi joyyi ɓe kaali kadi haala to banggue wonande troisiéme mandat e ka way noon donc mboɗo sikki hande fota wonde débat eɗo tolniɗen ɗo yiyede wonande yo ɗum waɗe débat kadi yimɓe ne gandi change ude ɗum ko change ude constitution bon wadde ɗum ɗo beele ma won hunde wemde fo e wade noon eɗen gandi enen ɓen ɓe ganduɗa ko tilɗoɓe dawrugol so tawi ɓe jiiɗi hunde ko ganduɗa ɓe jogui hen kulhude fewde rende ngo ɓe gonata koye wadde seeɗa eɓe keeɗo holko wonat réaction ji ɗi ganduɗa ko population o so tawi ɓe tawi noon eɓene mema population o waɗani réagir on saaha noon hankkadi ɓe gadda ɓe pawa ɗum kono mboɗo sikki fota wona ɗum ɗo kam c'est pas le moment en jii ko ɗum jibini ko en jii haalullaji en 2024 wadde artirde ɗum ko ɗum caɗele artirde ɗum kadi mboɗo sikki ko a jibinta tan ko firina kadi en pota ɗum ni hokkude solo
en jii baɗo no Bama Yoro nde o haali ɗum baɗo no Mimi Touré mi ganduɗa ko kañum woni coordonnatrice coalition walla mata ko kiray kañum hoori mum windi hen yi hande oɗo saaha kamɓe ala ko woni darde mabɓe so wona ƴewde holno ɓe mbaɗa feere ɓe daña loote heɓanade élection ji payaɗe ko wayno kono kadi ɓe leeɓe mbaɗi jabti hakkude mabɓe crise interne mo ganduɗa kadi nan hakkude mabɓe ɓe ko kamɓe e nder wonɓe e nder parti kiray kamɓe koye mabɓe ɓe jaadani e kalon haala to banggue peccor kam nana to banggue mabɓe to hen wadde mboɗo sikki enen koye men en potan ɗum hokkude solo kono noon en kaalat gam wawde rentindeɓe holludeɓe ɗum ɗo kadi ko ɗum précédent dangereux ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa jibinoyta so tawi ɓe mbi eɓe dangna ɗum te mi sikkani kadi so tawi ma population o jaɓɓe dangna ɗum fanniyankoɓe dawgol wiyoɓe leydi e duuɓi 4 walla duuɓi 5 liggade hen weeɓani hay sona kamɓe ko yontaji gayoji hol yiyande mon e ɗum duuɓi 5 ɗum tan woni mandat ko ceerno ko yimɓe duuɓi 5 so tawi a liggaki e duuɓi 5 hay saw kam duuɓi 10 a liggotako ɗum yo yimɓe kaldu gonga heddi noon eɗen paami e contexte mo haali o contexte o ko en jiiɓe mbaɗi duuɓi ɗiɗi hay wirikare mbaɗani hay statut Ladioro mo maire Babacar Diop wanno bitinani kam goɗɗum koɓe mbaɗi ɗo ɗum puccu ɓakke ala yan ko statut puccu ɓakke ko ɗon ko puccu ɓakke temettati million mi anda kono ko puccu ɓakke a faami ɗum en jeeya réalisation ji mabɓe donc yiide tamuɓe perdi o duuɓi ɗiɗi ɗiɗo ɗi ganduɗa eɓe gandi ɓesguji leydi Sénégal ala ko jii ɓuri tindande oɗo saaha ko caɗele holno ɓe dañata feere haaɓe ɓeydane beele ɓe mbawa continde mandat mabɓe ɓe ƴeewa wadde hunde ngam janggo jaam kam ɓe mbawa wadde hunde e comptabilisé e bilan mabɓe surtout hande oɗo so wona kay bilan immatériel kono jafra baba kanko o wiyani ɓeɗo laamiɓe joni non o wi ko yontaji gayoji ɗum ko haala tan o yiiri noon tan ɗum ko haala ko nannude hakkillaji yimɓe wadde ɗumen influence o yaltini miijo makko tan o girbama omo ƴeewa dalillaji ɗum ƴeewa damal way ɗum ɗo ala mana par ce que wona ɗum woni ko sohla kanko o woni koye ƴeewde hujja e nder duuɓi ɗiɗi ɗiɗo holko haɗi ɓe liggade ɗum waɗi mo ƴettoyde wonde e nder mandat duuɓi 5 jomum wawa liggade hen haydara a waɗaka ɗo henna pour ya liggo ha gasa américain ko manda ko duuɓi 4 non bimi o waɗiraka ɗo henna Basiru waɗiraka ɗo henna pour yo liggo ha faw ala Basiru jogui ko mandat mo jogui o yo haaɗi hen so tawi timmi o organiser élection ngaji so tawi Sénégal naɓe koolima mo gartiramo so koolaki mo joƴƴinamo banggue a faamide ko ɗum tan woni alhaali o ko heddi ko noon wiide wonde duuɓi 5 o joomum wawa liggade hen ko waɗi fayida wawa wadde hen programme muɗum ha yuɓɓa walla ha joofa alay saago koni alay saago ko na guila Senghor ha yetti Macky Sall ha yetti kanko Bassirou Diomaye Faye hay goto mabɓe ala e mabɓe bawɗo timminde miijo muɗum heddi noon ko laamu ene heewi jarabi ene heewi seyɗani ko a meeɗat seeɗa ko paalel jumri loɓɓoɗa ndewa loɓɓade noon hankkadi ha feɗenuma ñamto kono noon so tawi aɗa loɓɓo andu no loɓɓoriɗa ko laamu mbiyeɗa ko wanni haaɗe e ko mbiyeɗa ko so tawi aɗa yiiɗi kay dañde hoolare ɓesgu maɗa tene kadi hoto jejjiten e oɗo mandat duuɓi 5 ji ɗiɗo henna e référendum cakkitiɗo wadde mo Macky Sall wanno waɗi ɗum ko bloqué ɗum o mandat o hankkadi ko hay laamu goto wawa arde so wona ɓe change constitution hay laamu goto wawa arde hankkadi ha wiya wonde ene firta ɗum ɗo henna sababu nde intérêt hoore mum walla intérêt fof bawɗo wonde référendum non hay sinno woni hay référendum par ce que ɗoɓe kala ɗo hen ɓe mbima wonde ko hankkadi ko c'est fini hankkadi tawde noon ko ɗum woni ko Sénégal naɓe gorno mbi wonde ko ɗum ɗo tan hankkadi laaroto a faamde ɗum kay jarani ko ɓe duttina hen yimɓe ɓe ñawna ɓerɗe walla ɓe ñawna hakkillaji wona ɗum tiiɗi ko tiiɗi ko duuɓi ɗiɗi ala koɓe mbaɗi duuɓi 3 ɗiɓe keddoraɗi yo won koɓe mbaɗi walla duuɓi 2 e feccere ɗiɓe keddoraɗi yo won koɓe pawi e guite yimɓeɓe ko ɗum tan woni ko sohla ko ko yimɓeɓe no goni e caɗele ko sohla ko wiyeteno ko hono caisse sécurité sociale o ko sohla ko bourse familial oɗon ko sohla ko cukalel jibinaguel ha daña duuɓi 5 ko laamu jogui safara muɗum a faamide sene safro yoɓata a faamide so tawi jibinama ha daña duuɓi 5 a faamide ɗum hay ɗum ma ƴewre boom a faami ɗum fof ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko miskineɓe balletono kala ko miskineɓe keɓanno ɓe kepti ɗum eɓene jooɗi e dow hen eɓe lumbo e dow hen eɓe goppi miskineɓe ene jaaha sune ɗum noon ko ɗum wiya wonde yoɓe gartir tene kadi yoɓe mbaɗan yimɓe bilan duuɓi 2 ɗiɓe kuppi bourse ji familial ɗi duuɓi 2 bourse ji sécurité duuɓi 2 indemnité ji mbaɗetenoɗi ɗi foof duuɓi 2 ɗi kala koɓe guittuno hen agence uji ɗiɓe pusi ɗi kaalisaji ɗiɗon yoɓe kalan yimɓe holtoɓe nanni ɗiɗon kaalisaji holtoɓe goni
ɗum ɗon no gila premier ministre jaaɗo ha yetti garɗo kesso ha yetti kanko président de la république gonɗo ɗon biɗo ñanden komi gonɗo komi biyanni ko min waɗani min wattani hen ala ko nafata min cohli ko yo waɗan min bila duuɓi ɗiɗi ɗi koɓe uddi ɗo koɓe uddi ko foof systéme BTP moɓe dartinno o kaalisaji ɗiɗon fof ɗiɓe récupéri ɗi holto ɓe nanni ɗumen a wattata hen 8 milliard mamo bakkelo toɓɓe ɗon sakkitinde mi oɗon hen 8 makko milliard bakkelo heddi ko hedde mintaji joyyi toɓɓe ɗon sakkitinde koko fati ɗanle ndewan lawol Sénégal ronki ɗum safude Afrique ronki safude kono caɗele ɓurɗe mawnude ko dumbugol ngol ɓaleɓe taccirtuno hakkude Maroc e leydi Espagne woni Ceuta e Melilla en kaalino ɗon hewno lumbirede Maroc naaɓe mbaɗi moojo ɓe fodde temedde ujunnaji naddi lawol gotol hol yende woni ɗum ɗon cektortoɗen eyyi ko fatuno e flux migratoire o de kam woodi tan koye ɓeydade ustaki eyyi ɗum ɗo noon hollita tan ko lamɓe men ɓe mbaɗi kamɓe échoué ko fatuno e politique de la jeunesse wawde ƴewde hol mécanisme hol peeje ɗeɓe mbaɗata ɓe mballa sukaɓe ɓe daña ɗo golli wadde ɗumen facilité daña accès mbawa yaade banque uji ɗi mbawa ƴettude ngaaluji ko wayno DER ɓe gaddino ko wayno DER e laamu Macky Sall min mboɗo tesco 2020 2021 e kaalino ko fatuno to banggue l'emploi et l'employabilité wawde heblude sukaɓe ɓe so keblama ha paari ɓe gaddi wayno 3 FPTN FONGIP en mbawa dusde so tawi sukaɓe ɓe dañi hebloji ha paari on saaha duuse to banggue nokkuji crédit beele mbawa ƴettude ngollo e ko wayno mildu service guila e nede guertode guilay hande sukaɓe so Allah ene famɗi e sukaɓe ngala mecce kala hen ɓe jii ko ɓuuri ko hewde kadi ko jangguɓe ha dañi diplôme aji seedan faguji mumen hande ko kañumen jooɗi ngollaki joni noon laamu hayso tawi ko ɓe janggani ngala diplôme ngala compétence mo jogui ɗum ɗo ko ɗum responsabilité laamu beele ƴeewa ɓen sukaɓe totte golleji sibo hande alay saago laamu ngu ɓe mbaɗa conjugué hande adunoɓe yarata ɗo gonɗen surtout leydi Sénégal kalami koye saaha mo ganduɗa en jii ko taari hen ko caɗele gonɗo hende guilay hande ko wayno financement des terroristes nanɗo joni noon so tawi an a ƴeewani wadde canalisé ƴewde sukaɓe ma ɓe ganduɗa ko jaaɓe leydi ndi mbawa wallude ɗumen wawde webnude gurdam mumen mbawa dañde golle mbawa wellitede mbawa yaade e banque uji he haalde e banque uji kadi jomumen mbawa vraiment tawi procédure o kadi juutata jomumen mbawa dañde galle tawi golleji tawi kadi ene ndewi nde so tawi ligguima so waɗi gartam jogo fof e wadde noon laamu ngu waɗa ɗumen encadré kono hande en jii hande so tawi aɗa jogui projet ji ma aɗa jogui hen kadi compétence sa yeehi e banque uji he hade ma hebde kalis ko ɗum caɗele walla ni a heɓata boom sibo ko garanti uji ɗi mbiyeɗa yaadude e goɗɗum ko ɗum caɗele hande sa ƴeewi to banggue ko mbiyata ko fonction publique laamuji men heewani ƴettude hay ko ƴettata ko heewani ko ɓuuri ko heewde ko branlon min mboɗo jogui kaw mboɗo jogui sehil baba mais ko way noon ko noon kewɗa ƴettirede ko wayno heewani donc ɗum ɗon ko ɗum caɗele wadde en jii ko ɗum waɗata sukaɓe ɓe eɓe jaaha laade ɗe wawa yaade ƴeewoyde gurdam ceɓɗam ɗo e nder leydi Sénégal ha e leyɗele afrique ko way noon ɗum ɗon nde laamu ngu mboɗo sikki e poti wadde anticipé tigi e kamɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe mboɗo sikki histoire hokki région Moussa Dadis Camara o meeɗi haalde ɗum nega e sommet go o yi wonde kamɓe ɓe ganduɗa ko leyɗele tubakoɓe so tawi on mbaɗani min facilité financement ji mon ɗi so tawi on jiiɗi haɓade ko wiyete ko ɗanlede ndewade lawol on mbaɗat feere ƴeewon holno ballirton min ko wayno FMI ene ko way noon beele mbawon wallude min financement ji ɗi min mbawa yebde min mbawa wadde min mbawa hat sukaɓe ɓe ɓe daña ɗo ɓe golli ɓe daña ɗo ganduɗa janggo jaam ɓe tampitoyta on wadde en jii hande kala dañɗo lawol fayi ko Espagne so ari ha Espagne noon hankadi ɓe ɓenna sibo en jii ko kewi ko to leydi Maroc en jii dande France et Italie dari hen beele ɓe mbawa attirede bon ko gonga coopération o waɗi hakkude to laamu leydi France kam non laamu leydi Maroc kamɓe e Espagne haɓe gartirama kono noon koko ɓeydo en jii ko embarcation ji baɗoji ɗo ene e Sénégal Gambie en ha e Mauritanie jomumen nana jaa koko ɓeydo noon waɗi ɗum ko laamuji men mbaɗi échoué e politique de la jeunesse ko ɓuri ko waɗande sukaɓe ɓe yontoɓe mbaɗani ɗum alay saago ko ɓeydoto tan to koye dal cakkital gonɗen e nde ɗo toɓɓere tokara min de koko kalnomi hen ko tan mbaɗa andi ko faati e ɗanle ɗe kam ala laamu mbawngu arde ha dartina ɗum koko jokkata yaade
ɗon ɗo joom ene miijo min gonmi koye Afrique somi ummima ɗo mi yeehi Europe mi dañi 100 euros somi wossima ɗum ene wonta temedere ujunere ɗum hoto tampin hoore ma ko joƴƴinta hen sagara ko ene saɗi somi dañi ɗo 100 euros 100 dollars somi wossima ɗum mbaɗa daña temedere ujunere ɗum hay goto joƴƴinta ɗon ɗo kaalisaji ɗi ene ɓurdiri mbaɗa andi somi yeehi to ko dañanmi to henno ko somi arti ɗum ga ne somi addi ɗum ga heewat jomumen ko yahoɓe tan yoppondu kaalisaji no wona fonnon ko min ko bon ya ko heddi ko noon to banggue yimɓe ɓe no ɓe jarata ni kadi ko keneeli guttoji so tawi en ƴeewi ɗum koko ɓooyi gila 1968 walla gila 1965 wonɓe gandanɗa hoore maɗa enen to meɗen to ɗanniɓe gila 1963 ɗanni jeehi Europe nani toon ha hande on gartani nden ko sohluno en sa belneɗa ya liggu nden ko gonga ni nden visa ala haydara ala nden wodi tan ko carte séjour walla ni kartal ngal ma dani no bato tan jollata fami donc kono noon ko ɗum wawno wonde foof won yaaɓe nan toon gartata won luttuɓe toon won yaaɓe nan toon keddi ko toon maayi ko toon ubba wonɓe gandanɗa hoore maɗa gartata kono noon ko heddi ko mbimami ko hendu ko jarabi kono noon jarabi ɓurɗo bonde ko aɗa woni debbo cowiɗo ƴetta ɓinguel entagel nangga jungo aɗa saawi ɓiɗɗo e nder reedu ma mbiya aɗa ɗannodo hen e laana an kam ka bartiɗo on so jomum so tawi fottama fotani artirede foti tan ko werlede e ndiyam yaha par ce que maɓe ustu caɗele maɓe ustu caɗele ɗe mawɗo abo holko waɗi jomumen no gummoɗo ne doga ene jaaha toon ƴeewoyde gurdam ceɓɗam mbimi donc ko ɗon poɗɗen ƴeewde hol caɗele ɗe d' abord point de départ oɗo ndim an so tawi woni a wawi ƴettude 1 million 1 million de mbimami ƴetta ɗum joɓa laana 1 million ko départ hol ko départ mi jaaɓi kono holko mbatta départ non an andi ko mbaɗirta départ kono 1 million on kam ko départ ko aɗa fuɗɗoro golle aɗa ko waɗi mbi e mboɗomi aɗa jafoɗa tan après continue aɗa andi ko waɗi mbimami ɓe mbaɗi échoué e politique aji men 1 million o so tawi a yi aɗa waɗa ɗum départ ƴeew laamu ngu ko tirto e makko au lieu que laamu ngu daro hande sembinma ha gona mais ko laamu ngu liɓanma holno laamu ngu liɓratma hande 1 million exemple holko mbawɗa ɗo wadde entreprendre e Dakar ndim heɗanmi haalama seeɗa ko toon woni haala ga haalama seeɗa 1 million mo joguiɗa o hanki ene sattuno holno puɗɗortoɗa kono hande o 1 million hanki mbiyatanoɗa ko so tawi aɗa yiɗi darnude société maɗa walla entreprise maɗa a famide aɗa yoɓa fodde temedere ujunere fawde walla aɗa yoɓa naggam e naggam hande o so tawi aɗa yiɗi darnude entreprise ma ustama ha arti hay ujunnaje nogas mi haalani to banggue démarche administrative kalmi tan ko dans ɗum ɗo goni koye haalande par ce que so tawi aɗa yiɗi wadde hunde so tawi a yeehi to a liggodirte e laamu alay saago donc so tawi woni ɗo a jaɓata liggodirde e laamu maɗa woni a jaɓata liggodirde e laamu maɗa mbimam wonde so tawi woni aɗa jogui 1 million ko départ tene kadi ko mbiyata ɗo ha joni a haalanima 1 million o départ o holko mbatta min mi wawa andude an holko mbaɗa ko an andi ko woni miijo maɗa kono aɗa jogui 1 million kam aɗa jogui ko puɗɗoriɗa fami aɗa jogui kam ko puɗɗoriɗa heddi noon ko an holko hakkille ma rokkuma ko puɗɗoriɗa ko wona fuɗɗorade awƴal ko ɗum woni ko mbimami ko an andi noon ko keɓoɗa fuɗɗorade goɗɗum kono no aɗa jogui kam ko puɗɗoriɗa ko heddi ko noon so tawi woni koto banggue laamuji ɗi ko mbawno hen mbaɗi min de mbiyanmi min kam to banggue hooram ɓe mbaɗananimi kono mbiyanmi ko ɓe mbaɗi par ce que ko jiimi hendu wuttudu ɗo henna e 2020 2021 2022 2023 e ɗiɗo rafgaji jahannoɗi min ko jiimi hen ko neɗɗo heɓa financement financé ha gayna heɓa financement o ƴetta financement o watta ɗum passe yaha min jii finançaɓe ɗo en awoɓeɓe financé ɗo laaɗe laana ka ponnoɗa sodde 1 million laamu ƴetta waɗanma subvention ya tottir ujunnaje nogas ko heddi ko laamu ngu waɗanma subvention a famide keɓa laana ƴetta laana ka ko 1 million tottireɗa laana ka jaaha jeeya laana ka 500 000 minen min jiiɗum min jiiɗo henna ko wiyete taxi siste ko en a famide jomumen totte taxi ji mbiyeɗa taxi oɗo ko million ngaji jeegom tottireɗa ɗum ya ƴettu taxi o aɗa liggoro ɗum aɗa rembourse a famide no jiiɗa e ɗiɗon taxi ne wonno taxi ji goɗɗi ɗiɗon ko taxi ji Ablaye Wadde ɗi taxi ji Viviane ɗi kamɓe fof ko hen ɓe jeeya kamɓe fof koye lo o ɓe jeeya kono noon so tawi a ƴeewi ha ko wattidi ko jomumen en jiiɗo Ablaye Wadde waɗi ɗo ene bisikaji témoin bisikaji hoto ɗi goni Amañang kañum joguino projet o ɓe mbaɗi ɗo ma won 500 birik ɗum woni koɓe puɗɗorno ala encadrement mbimi ala encadrement mbimi hor tampin hoore ma encadrement nani hen 500 birik mbaɗanoɗi ɗi a faami de
ko kantin goto heddi hen nana da en no wiyatno ni kadi sarafan wuro wongo sarafana ngo no wiyatno ni kadi dimat nono hadima yettade dimat hadima sa binni fanay hakkude mudum e dimat hakkude fanay e dimat kesko goto nan don heddi ha joyi cangay wala jayen no wona cangay jayen no cangay ho cangay kantin o nan don ha joni heddi wonko woni hen gaddu haydara ala hen kes o bolo kam nan don jodi jafoda waktuji men goddi ko heddi ko ay ko mbiyata ala encadrement wawa diwde ñanden tan en jiido haala Aliou Dembourou hakkunde mudum e projet hakkunde mudum e dere ko nanden wona ko ittuno kalis wi wonde ko yimbe be ngare liggode holko be mbimo be mbi wonde ko kalis laamu donc laamu holno wawi wadde laamu tottuma financement ndah liggoro a namdaka intérêt a namdaka haydara mbiyeɗa ko ya artir hoore kalis o jaha muuɗa kalis mbiya ko laamu jeeyi an so tawi a waɗanama noon min so tawi mi wawi mbaɗa jogui ko mbawmi waɗandema est ce que mbaɗa jogo hoolare ñamludema no woni ko mbimam ko ala encadrement wona ala encadrement tan laamu so welama wadde veillé sa ƴetti kalis a artirtu par force ndim ko yimɓeɓe e koye muɗumen goni ɓe cohlani ɗum yimɓeɓe koɓe jiiɗi ko weeɓa ha ɓurti ko yomi fin tan mi wona millionnaire abugay tawa jomum an hande laamu so financier mo ene tottuma financement aɗannoto walla golloto non ko mi namdi ɗum min mbaɗan ɗo henna alhamdoulillahi mbaɗa suuri mbaɗan suuri laamu tottani so financier non jimmi yiide so tawi laamu financier ma an aɗannoto walla a liggoro e leydi yiɗani laamu financé non ko yeru dokkumami wona an kaldemi an kay ala important ko yeru jimmi hokkudema aɗani honoma en ni keewi ɗo aɗani honoma en keewi ɗo min financement laamu alhamdulillah mbaɗa wuuri mbaɗa daƴa no wawi fodde fof mbaɗa wuuri mbaɗa suuri e nder hen laamu finançanimi goɗɗo finançanimi ala gonɗo ɗo henna anananimi jimmi yiidema ɗo ene aduna o biyo wonde ko kañum financé Abou Gaye ha dañi ɗum ɗo walla ha dañi a heeɗa hemi an ala important jimmi yiidema hono ma en ne keewi ɗo wonɓe ganduɗa hande so tawi dañi accès ballama finançama ene jogui ko heewi ko golli ɗo e leydi so tawi laamu ngu waɗi ɗumen encadré wona aɗa andi ɓen ina goodi ɗum jarani ko aɗa namdomi min so tawi laamu financé kam holno mbaɗa ko yeru jimmo yeru dokkumami ay financereɓe liggoɓe ene liggo ay 92 min goni ɗo henna Sokas a faami ɗi jaafoɗon kam e inde nde ɓe mbaɗata financé banque crédit agricole wonande projet ji tamate gonnoɗi côté lac de guerre en ɗumanaji en hemnoɓe financement ji départ ɗi fof wona jani ndesoyi rewɓe kala joguinoɗo hen debbo goti sodoyi ala woni ko mbimi ko tan a artani ko mbimi ko ala encadrement tan wona ala encadrement wonko gandanɗa hooremaɗa a wawa cadre gasi haalade mboɗo yaade ma gueɗal gotal so laamu itti tottima ne tottima ko ya naftoro hoto yoɓe ñam tan ko kaake laamu yo bon par ce que ko an wallete on mentalité kadi yo itte gandiji men ɗi ha laaɓa Allah wallima ko laamu itti ko yimɓe fof ndendi nde dokkaɗa nde won suka e ponno hokkede dokkaka a hokkama million wiyama ya liggo jogo fayida ma liggoɗo ha heddo ko Allah waɗatma on jaama yewtande so tawi en ɗuminini mi ferake ma 92 Abdou Diouf non 88 Abdou Diouf nde financete ɗo ene diplômé ji boulangerie ji ɗi maîtrise holko yimɓeɓe mbiyatno ɗum ɗo ala fof ko wiyaka ɗo en yimɓe ñama kono noon won financanoɓe nden ɓiɓɓe muɗumen nana dontide boulangerie voilà won fewnoɓe won golloɓe encadrement so waɗi tan jomumen hami heɓa licence am yomi janggo hami heɓa doctorat mi wonde mbaɗa yeeye mburu mbaɗa jiiɓa fari mbaɗa fulla lawiri ko ɗum wonno bon noon yewtande caméraman guel nane wi saha o gasi en jaften bandiraɓe fof no mbiɗen tan siftinde ma e garte ɗenɗo men Alaji Abdoulaye Vollé international e luumo jeeygu ngal nder leydi manɗum ko ɓooyani ko en jettimo jarnimama mo kadi en jiiɓiɓe Sénégal naɓe woɓe ɓe o nawi labdumo heedu hollude ɗumen so naati ɗum ɗo ma dañ Djiby Dieng jogui caméra o noon jim mbiɗa eyyi ko yettude bandiraɓe ɓe foof yano ko 30 secondes heddi ko yettude musidɗo men ne wiye mo ganduɗa ko Hassim Sall min jooɗi tan ha tailleur noddim kam kaari tottuma kanko ñanti vraiment o ko neɗɗo mo ganduɗa yi tan ko mboɗo naara mon oɗon itta min no feewi yewede emin belti ko mbatton ko ɗum noon ɗum ɗo ko min ɓurni on ɗum donc kanko ne yettudemo kanko mo ganduɗa ko Hassim Sall to Dungu Wuuro Ceerno gonɗo to Denver Colorado mi yettimo mi yetti kadi mo ganduɗa ko mawno wiye Abou Won ganduɗa kay woni sababu o yetti Toulay Malal Tak Toulay mo ganduɗa ko Toulay Thiam
toon to mairie gonɗo tokku Denver Colorado kanko e Issa Seck en kamɓe fof en calminiɓe vraiment ko yimɓe wattuɓe men hakkille waɗoɓe hen kadi encouragé no fewi ɗum ganduɗa ko Abdoulaye Dembélé toon to Saint-Louis gonɗo to leydi France en calminimo kanko en jarama togara Allah jarama en beltima hono équipe caméraman o Djiby Dieng kañum e wonde muɗum Aissata Guissène ɓe jarama nde tawno Aissata Guissène kon ɗande ni aɗa mabou ko wona mabou koɓe dendaɓe maro haccitaki no taw haccitaki Allah ɗum ha jiyan wajiɓe kalnen ɗumen donc ɓe jarama yettude bani meɗen debbo Binta Abdoul Dali gonɗo to leydi France eɗen mbiyamo jarama kono mawɗo meɗen Amadou Ali Wan Amadou Ali e Idriss Ali Ba to États-Unis d'Amérique eɗen beltanimo no fewi nde tawno en keeɓi hewɓe ɓe ganduɗa hono an mbi wonde jewteɗe so tawi mbaɗama hay sinno rati ɗumen ko kanko heewi ƴettude on neltira ɗumen awande so fijo weeli noote noon koko artata e yesso wongo eyyi fijo weeli noote kam hankkadi koko yeehi tan kañum ko fijo weeli noote nde tawno fijo ko fijo ɗum noon toka ma to gasi haalaɓe ko ɗo ka ten haalagol ngol jetti Djiby Dieng to banggue caméra o yerde diwti ha ɓurtuɗo ka ten aadi men ko so fijo weeli noote so Allahu lamɗo jaaɓi